Jonnuɗaa men ko a faala hettude fii on ɗum ten haɓu. Min noon, inchallah, en haɓata kotiya on ɗo. Nokkondire yaw, ittine noon. Ɓernde mon nde yo ƴaw. Oya mi yajinay nene, mi tenanay nene, yupanay. Parce que min, miɗa anndi mi darta. Ɗum bala ñima mi annda, bala ni ama wona ƴetti ke piyon dana biri, mi annda on no ɗum ɗo innirte. Sel ɗum menen ko style jamen ɗin ni, style lanniri men jooni. Noon waɗirɗa ɗo ni ka? Style lanniri men jooni, yewtan ko faala ko yewta, parce que mi weltaay ko yande billa walla. On ɗum woni ma, anna lam. Ko ɗum bamone ma, anndi mi anndi ma. Sa jaɓino, a yiwano kam mo mara ka men. Biro man mari problème. Min na hakkunde an e koye biro an taw. Kayo mbo kadi. Merci. Anndoya goreejo an ka. Goreejo an on dow to mi alaa goya haalde innde makko parce que min piiji gon toon mettelan trop. Koɗo an ko on kum dow to. Ah, kum gore ma fembi kum kum. Ah? Anndi ko non waɗi? Mi annda. Anndi ko non waɗi? Mi annda. Billahi wallahi ngal non hakkunde ñalla min e makko min gayniri. Anndi ko non waɗi? Anndi biro nde balle mi ittanno ɓe, mi yeetino ma ka. Anndi am mi suttama e fus ka. Ah, koye to tewoyi. Mi ittanno ɓe ɗo. Piiw e buy gon toon kadi arna affaire toote on. Ɓe mar toon ke yeewu e ma ɗum goɗɗum goo. Mi yehi mi géri programme on fof, mi ƴetti mi halfino yon goreejo am. A faami ka? Ko ɗum on o waɗi. Ko argol haa ka amen. Haala e tawde biro an inna ko ko mi halfinno o e ko ko mi waɗi ɗum ɗo, ɗum ɗo fof mo ɗum ɗuman ɗum. Anndi si mi haali gore makko ko gawawoy. Inna la min, la metti, la metti fii. Jono nena. Gore makko ko foddu fo woy, fo naw. Ko ɗum ɗon. Président Arouley, gore makko mi signali mo haa mi ronki, mi eti etete ɗen fof fii ta nenan faamu quoi. Mi tette ɗen fof fii to wowlu nenan faama, billa wallahi te. Alima, selu ko, woɓɓe goo no toon, ko yon fottu seeɗon toon. Woɓɓe goo no toon, ça fait nayi ginduɗo ɓe ta jinde maɓɓe quoi. Goreɓe goo no toon ko fenooɓe. Yimɓe goo no toon ɓe, non. Min mi haalanima, goreɓe ma damɓen ɗo, ɓen ɓe welaali lan. Kun gore ma ɗon, ko welaali lan. Min goy miɗa groupe. Min goreɓe amen fayde fof pays extérieur. Si ɓe noddi lan ɗo fuɗɗi haalde la Guinée ko no way si sila comme ça la. Mi haajaka. Et puis ko mi haajaka. Mais suɓo he, suɓo mo jindida e mum. Suɓo mo walna secret ma. Sa jaɓi. Na fo wolante secret. Min mi sikkata on mo waɗa lan siga ɗin piiji quoi. Ko ɗum famata. Parce que miɗen wowi waɗde programme ji buy, miɗen wowi waɗde piiji buy no to min e makko. Na hannde min anndiri kadi. Min mi sikkata hara e hewtay toon haa ko ya waɗa ɗin piiji ɗon toon. C'est que floji makko ɗi, non, min mi anndi, min, non, min billa walla bana. Lan arde ɗo quoi, ko temple, man yaɗo orda la ko temple ɗo quoi. Ah, vraiment. Ko temple, ko temple e jemma. Ala ka yaade ko yande temple, billa walla. Ko temple e jemma ne ngakko. Mi joganay nene, nene no weli. Eh? Jawino yaltugol ga. Yo no kan. Eh, tawi ɓe Alhaji Ismaila Doro no mari alluje. Naam. Ko toon mi dawirno bimbi ɗo. Aw. Mi kon kani on toon ɗeran fa no en tintodi bimbi ɗo. Aw. Na ala toon. Jam. On fini e jam. Alhamdulillah. Eyo, min. Naam. Eh, mi faalama yillitaade. Aw. Ɓe nguli an ɗi. Ɓe landike fiyan. Wosi mi hootal ɓe ɗo balle. Ɓe hootay. Kiliyan ɓe hootay on to. Ha? Ɓe hootay ko amen. Kiliyan ɓe kadi no sonjiri ɓe to moƴƴano. Parce que a yo goɗɗo wi Amérique ɗe ɗo balɗe, no faala ñawde. O mi yottike mo sadaka makko on. Ko gerto 10 boɗe. Ɓen wantiɗe ni, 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 ni. Ko ɗo mi faala yaade parce que kiliyan ɓe no ɗuɗi to moƴƴano. Wallahi. Ɗo ko mi faala. Ɗo ndaaru ɗo ko o jeri wa toon, o, parce que joni no lan avance. Hi, luttuɗi hakkunde men. Jonno lan, ɗin ɗon mi ndaara no mi yiltotoro. Si Allah sala on juula. A yi lan Ceerno en? Naam. Min miɗo wondi ɗo e bandi. O ji o ɓiɗɗo Sina. Naam. On ko bandi. Kala mbuuɗu an ngu mi jogino on. Ko on gere mo. Eh? A ɗo moƴƴaani few. Ko bandi mi alaa 100 francs ka yiyata mi. Mi yawno hannde Madina. Yiidugol e Maymuna Dansi ko noon. Ndiyan ɗan ko woni e Sadio de ko. Ɗon anndi ko si ndiyan alaa e Sadio de, Madina golla. Si ndiyan no Sadio de, Madina golla. Ɗon woni. Ko mbo yaltata si ndiyan no Sadio de. Yimɓe no yoolaade ayi e otooji. Ɗon woni. Nafere yahooɓe e koye. Ɗo ko mi faala. Jooni muññanee la. On tuma kay ndaar, a waɗa janngo bimbi. Awo, ah, Ceerno, janngo bimbi e hino, futuro heewi. Ɗo ma ndaare, ma ndaare ɗon mi yiɗi ɗon. Eyo, en ndaaray no yiɗitoro, kono na, ko ɗum noon na kisan kisan. Min kadi mi haalani on ko ɗum bandiiru waɗi. Ah, yo ndaare ɗo e janngo, janngo ñallal ngal. Ɗo walli no lamin. Ndaarde ɗo e janngo ñallal ngal. Kono mi ɗiɗorto. O ayiltitoto. Kono ko programme. Watar ko mi gollana on yeru ko faalɗon ko. Darɗo lan wonnola si ɓuri piiji ɗo, mi jaɓata ɗum. Min après ala quoi. Ko suguɗi piiji mi wowla. Non, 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 c'est pas comme ça. Non, si min on janngo ñalla nga ndaare ko ƴetton jonno lan ɓuri gonɗo hakkunde men. O ndaare ko lan, ndiyam no arde Conakry, moi je connais pas ça. Woni kon hakkunde men, ko ɗum woni hakkunde men. Min naali koye goɗɗum ala hakkunde. Non, non, non. Min naali. Kono noon na ya keerana. Mi keerana o. Goɗɗo no ƴetta ko ala. Kono na ɗum Ndaare, en haaldu haa moƴƴi. Yo, jooni noon ko sino woni. Miɗo mari, pellet miɗo mari. Kono jigo on Dalanda woni jiilam. Ella. Dalanda ko jiilam. Ɗum ɗo min ɗo, ɗum ɗo metti lan. E tamette. Ɗum ɗo metti lan. Wallahi tamette. Wujja, tamette. Dalanda ko suudu. Ene no weli. Ebba jawdi no weli. Mi won. Rasta, rasta, ko no wayi? Ya panta, ya panta, fo du fo, fo now. Fo fo, 300 arule. Way, way, petit, ko no wayi Europe ton? Way, bonne nouvelle. Eh, petit. Non, petit, hey. La Guinée, petit ko, hey. Petit ko. Ah, bon, mi gayna ko partenaire jani won Occident. Petit, la Guinée ɗo, ani ko ɗum woni ala ɗo. Petit ko mbuuɗi. Mais rewɓe labaɓe petit e beere, ɗum no heewi la Guinée ɗo. Ne. Ka petit. Awa petit, min kadi neldaala mbuuɗi dey. No problème, petit, ɗa anndi ko, petit, inkolon, inkolon, addu petit ko adduɗa o petit, inkolon. Wa, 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 petit, ɗa anndi min la marɗa gooje dongal e wakkande. Bonata, bonata ko ara. Ah, y a pas de problème. Fa du fo, fa du fo, fa nav. 300 arule. Hikka ɗo petit, hikka. Hikka petit ko 300 arule. Fo tinka, fo tinka, fo tinka. Petit, ko mi lan faami ɗum, petit, lan faami. Yeah, petit. Allah hewtu e jam moƴƴere, bro, nani? Non, petit, on va gérer, on va gérer. Ok, fo tinka, fo tinka, fo tinka. Ya, ya, ya. Ko partenaire jam ko ɓe mi jande mum ɗo. Ko ɓe mi jande mum ɗo. Ya, petit ko haye, ko buri on non, ko haala non. Buri on non. Andi ko ɗum faala taw. Andi ba mi faala ka pirde ɗiɗi mbuɗɗo. So ari ko an mi okkata mo boy. Abo de, mi faala ka pirde ɗiɗi mbuɗɗo, ko an mi okkata mo. E fima kadi? Waɗa no. Ko an mi jonnata mo. Hakkunde ma e Allah ba ma. Hiɗa waawi ƴettude lan. Okka goreejo ma innami e wondu enen ɗo duuɓi jolde o. C'est mon ami. Fii mbuuɗi? Fii mbuuɗi ne men a yidde. Ko a récupéré mbuuɗi. Bama. Hakkunde men. Habbolan de. A faami ka faama. Min ko mi faala ka. Min ko an ɓurani lan. Min faami kono a faami fino a faala mi pirde mbuuɗi. Min na fii ɗuma on de. Min gooto, min Bama ɗa annda. A faala foti. Min ni ko a jaɓu fii toteeji ɗin. Ka a faala en pirde ɗin mbuuɗi kay goɗɗo ñaama ɗin mbuuɗi. Bama a yeeyala woni fii mbuuɗi. Mi anndi a yiɗa lan jaka ne. Na fii. Problème alaa mi jaɓay. An a faamata goɗɗo. Mi fii toteeji ɗin quoi. Mi faami.